Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jam bela hettu bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo yewtere nde ngonnoɗen e dow mum e nder deftere wiyeteende Giɗgol Goonga nde Ibrahima Oumar Kane Katante Leñol. Tawi ngonnoɗen koye ƴamal hakkunde Yella Hawa e Kumba, haalullaaji kaaletenooɗi heen ɗi, koye ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Mbiɗen gooto kala ina haalira no welira, tawi noon Yella Hawa e sikkaaka won ko piɓondiri gila nde ngara. Ko ɗum waɗi ɓe nofli haala ka, ɓe njokki haajuuji maɓɓe. Ñande mawnde hono aljuma nanondira dewgal hakkunde Yella Hawa e Kumba ina hume, so hiiri o jofa. Kumba ñalli e suudu, Mali e yewtooɓe woɓɓe ñaanti haa njooɗi. Kono nde tawnoo Mali ko giɗo makko ɓurɗo ɓadaade, o waɗi ñaantungal e cinkal ŋarɗungal, ngati o fiɓi e ɓernde makko ko dewgal Kumba woni kewu makko ɓurɗo mawnude e nguurndam makko. Ko ɗum waɗi o moori pirli arpoten, o seŋi mbuubu soro, o fiili diiɓe, o fuuɗi juuɗe e koyɗe, o ñoodni gaaɓɗe, ko heddi ko o fadiri ñalngu yannge e balɗe dambordu. Nde yehi haa ɓuuɓe cawi beeli, enɗam huccani sorngo, keci leema, kiiɗɗi ngonti diddeeji, takandeeɓe cuɓa, dammbooɓe toɗɗa, mawɓe wuro e sagataaɓe worɓe kawri e dingiral juulirde. Heednaaɓe dewgal ñaagondiri e gunndu haa njaɓondiri, dewgal ngal haɓɓa haa baaji keddi. Fedde Yella Hawa en kafti keedi bannge, cerɗi petelaaji nduntina jooɗiiɓe, conndi duki, geno tora nanondiral ɓesngu e yaajande. Kiraaɗe caggina to yummum debbo ngam mbayniigu. Payne gosi jombaajo caggina to galle gorko ngam jaggugol bela. Nde yehi haa ɓirannooɓe kibbuli njinndi, tawi galle Kumba en waatino dingiral, yummiraaɓe ndoori jimli ndello oolel. Ñamakala en ina njetta, giƴiraaɓe Kumba ndoori, njaari yontaaɓe saare. Giƴiraaɓe Yella Hawa kumi pucci, ɓadina kiraaɗe e atoyuuji. Caggal nde jammo feccondiri, giƴiraaɓe gorko kumti pucci mumen, ɓe ndari sara damal suudu, eɓe mbiya, "Ngadde jombaajo amen hankadi jenngi." Ndeke ɓe tinaani jombaajo, giƴiraaɓe mum rewɓe koko cuuɗoyi ɗum to ɓuri hidaade wuro ngo. Giƴiraaɓe Kumba mbi ko ma ndokke 600 cuuɗirɗi. Ɓe mbaddi e worɓe ɓe ustu ɓeydu haa ɓe nanondiri feccere. Kumba adduya mawɓe rewɓe naatani loongal. Rewɓe ɓe meeɗaani seereede ngari, ɓe njoƴƴini mo e wowru yulndu. Ɓe mbaɗi ndiyam fayande. Kala e maɓɓe juurɗo mo ndiyam wiye yo waa no wayatnoo. Kumba ene ƴusa e dow wowru, arɓe diftaade ina keppi jaltugol makko. Fedde makko rewre caati kelle ina njima, wokko wokko, mbele a wokkanta geƴi en. Fedde makko rewre les ina mbiya, aɗa yiɗi yo a salaaki, sa humanaama a leloyto. Oy Kumba, min nganndi ko gorko ɓuran ma neenoy ma. Nde loongal ngal gasi, ɓe ɓoornini mo daneeji lawnaaɗi, wudere, wutiyel peecal kaarngel e dadorde e ɓurtungal danewal, ɓe kaɓɓani mo talki tati e daande. Sukaaɓe worɓe ɓe njaltini mo, mafnini mo e njarlu Baaba Demba njaaroowo e deedi tati ngo yimɓe keewi malnoraade e diftule wuro ngo. Ɓe mbaɗi coreeɗ, gulaali ngulli, surgoyon cuunoyon kon coori e maɓɓe ɓooɗe ɓoccoode dune. Bannda Aysata Hammadi toƴƴi daande Jalaala, yimɓe ina njaɓana mo. Nde tawnoo Bayel Yella Haawa ñawaa ko eeltonaaɗo njimri, so Geno henniima nde daande no serdata ina yaada e duƴƴi, nde yontannde a nawtat laamu to Geno. Yimɓe ɓe fof mbiyi hono ka wayi yiyeede ko gila e ndiftingu Bayel Ñibi, Bayel Ndibi. Ñande heen o yimi fedde makko rewre warde, o yimi dow e les, o yejjitaani hay hujjaaji pelle kado en baagoonde. Jalala taarna wuro ngo haa pucci mbarñi mbaaddiiɓe mbusi caggal nde ɓe puɗɗi naatde galle Yella Haawo en. Wonnooɓe caggal galle ɓe paloriiɓe jimɗi Bela, hayyo, hayyo, Bela ari. Jombaajo lelna e koyɗe yummum Yella Haawa. Ƴeekiraaɓe e yummiraaɓe ñeeñɓe ngoni e amde ina njetta. O wisa koondi, o moftoya suudu esiiko, fijirde giƴiraaɓe makko doorta. Kummba ina lelna nder suudu kam tan gooto, omo welti e jimɗi o nanata boowal ɗi, kono kadi ɓernde makko ina dari ngam jotondiral e nguurndam kesam ɗam o tiindi. Jamma o nde yehi haa tataɓal battindiingal, hawri yimɓe kirtiima, mbekkiti ataay, lelɗe lamba, heddii ngoƴaaji. Kummba woni e miijaade no jogori naatirde e nguurndam kesam. Yella Haawa jumpi e maayo ngoƴa ngam hulde kaɓɓi e gacce. Yummum Kummba waaldi gite kecce ngam kulol kori Kummba ina jogori taweede ko mboomri. Mali waali tamde jamma e junngo ngam woƴeede muusalla jantingol e seemelɓe. Ko adii nde Yella Haawa tawoyta joom suudu mum, tawi o deydi e sikkaaka, ɓe ndaɗɗi feere caaynugol Mali so hiiri janngo. Nde Yella Haawa naati suudu ndu, o bokkiti lohi makko, o ɓoorti ceeble makko, o joñi ɗe sara kaggu, o sanngiti wudere folmaat, o jooɗii e seɓɓet ndaɗɗudi maɓɓe, o noddi daaɗe ɗiɗi, Kummba jaabaaki. O wi, "Kummba." Kummba ummii jooɗii turi hoore. O wi, "Mbiɗa heɗi ma." Yella Haawa wi, "Ko adii fof mbiɗa wii ma bisimilla, sikke alaa ko Geno renndino en e dow jiɗondiral e fiɓnde renndude nguurndam. En ndesondiraani ngam ɓurondiral." Ko yo en mballondir e kala geɗe. Ngannden wonde debbo walla gorko wonaa ɓural walla jaasre, gooto e men kala won ɗo heedi. Ko miin e maaɗa njiɗotiri, cuɓii wuurdude, alay sago muñondiren, moni kala e men reenana goɗɗo jojjannde mum. Jooni noon, aɗa waawi rokkude mi miijo maaɗa e faandaare maaɗa. Kummba jaabii daange les, wiya haali moƴƴo. Min kam hankadi mi alaa haala, ɓeydanmi heen tan ko seeɗa, mi ñaago ma geɗe ɗe njiɗmi ndeenanaami. Mi yiɗaa cuuɗondiren geɗe men. Kala ko weñi hakkille maaɗa yam, haalanam, njeewtiden heen, ndeenoɗaa sikki, nannanti kiram. Yalla Haawa wi, "Kooni mi weltiima. Ngati ko yiɗde duññoomi e maaɗa, kono mi annduno ko enen ndenndi yiyannde e desondiral. Hakke am weltaade, jooni mami ñohane ɗo huunde nde cikkumi ina fota welde ma. Miin e sehil am sikkaaka, gila nde min ngarti min tawdu maaɗa e sehil maaɗa Mali, woni miijo amen ko yo mi rese sikkaaka resa Mali. Jooni so hiiri janngo, mamin caayno mo, so Geno yettinii faandaare amen, aan e Mali on tawtondirat e dammbordu. Mbiɗa ñaagii noon nde waasata tinde ɗum, kono aan kam, alay sago mi weltinir ma ngoo miijo." Nde Yalla Haawa rowi kaan haala, hakke Kummba weltaade, hiwri bojji lesi lesi, hippi e koyɗe joom galle mum, woni e ƴusde. Yalla Haawa woni e fiyde mo cellon e keeci ina wiya, "Deƴƴu, aan no mbaaduɗaa e Mali nii, Geno moƴƴo o ronkaani weltinirde on o bela." Ndeen weeti haa gehe laaɓi, mawɗo dammbooɓe o roƴi e Kummba, O tawi ina toɗɗii daneeji baaɗi no goobaaɗi ƴiiƴam, ina fawi heen wudere goro. Oon yetti, hoofni, ñorti wudere lappi nde o tawi mbure ina e dow mboɗejam, o luuhi. Seydi Jallo, aan dey a luunnaani jikki. Gooto e giƴiraaɓe yalla haawa nooti e makko, ɓaggiti fetel, girbi rawaandu, fiyande ɓotti, yewtooɓe dammbooɓe mbaddi adaa to suudu jombaajo. Ɓe ndoori fijirde, cuholon nooti, mawɓe rewɓe tolni e lemi, ɓerɗe jinnaaɓe worɓe cuuɗi weltaare, sukaaɓe rewɓe worɓe mbaddi rokkam rokkam. Giƴiraaɓe Kummba mbi kacittaako haa nde keɓi njeenaari, yalla haawa tottiiɓe 800. Nde kacitaaji njawti, gawri loowa, sotta seɗa, irfa, sikita, jambita, ceŋle conndi keɓa. O beetawe yimɓe wuro ngo njooɗaama golle Sadio Baru ngam no walliri yimɓe ɓe e jaggugol ngaari yannge ndi. Nde diɗɗal hirsooɓe, huttooɓe, yeeɓooɓe njaaɓani ngaari ndi tan, ndi laawi, ndi taƴi ɓoggol, ndene, ndene waɗi suhaaɓe rewɓe nduurti heege. Amadou Samba Guuren mbi yo ndi heɓtoro teppe mayri. Sa yi Sadio, cewngel yelle njaɓu seeki yimɓe seppi no lella, jayli sammere laati mayri, wifi ɓusɗiri, dicci, jotti, mawndi talli, joomen ɓoggi mbaddi ada. No naane jooni tawi mbelki reegi e bokol taƴi ɗaɗi, seerndi jokkorɗe, mboɗejam dampi ñaddo fali, ngaari naatani haɓde wonki hande ɓuuɓi e juuɗe sagaraaɓe. Cawgu ɓoora, payane cara e diŋiral galle. No naane jooni tawi tumbuɗi bottaaje mbejaama e les ɓuuɓe galle yannge haa e galleeji hoddiiɓe. Nde yehi haa kikiiɗe leeci mbetta, yummiraaɓe wuro ngo nootondiri, tawi yummum Kummba e ardiiɓe mum ngaddi doŋle doŋle kaaki e koltu ngam jooraade. Sa yiɗi e bakane e ngol uurangol, cikkata ko jaaƴiiɓe ngiwti hirnaange. Ɓe ngaddani jombaajo gorko o wutte cuuwaaɗo e kaala folmaat cilmbaaɗo, tuuba ba kelti sibre e feɗeendu, cakkal wutte cuddungal koppi e paɗe marakis ɓiicooje. Ɓe ngaddi wutteeji, gude, lahe, leece, payane e cuɗaaje. Yimɓe limi tan haa daande jeynannooɗo loori. Giƴiraaɓe yella haawa, sehilaaɓe e banndiraaɓe mum kala ndokka e jooraare nde. Enɗam yella haawa kala renti ngam piye mballude banndiraaɓe e hoddiiɓe fof kuccondiri e maɓɓe. Sukaaɓe jaambureeɓe ndarii, njiimi e maɓɓe. Yummum gorko daddi 1000, yummum debbo fawi heen 1000. Banndiraaɓe heddiiɓe ɓe waɗi ko pawi heen haa piye ngasi, kille e polle ngitta, ko heddi ko rutti e maɓɓe. Ko jooraade nde limatee ko haa e piye ɗe ko fof haɗaani suudu dammboddu ndu heewde sukaaɓe e rewɓe e worɓe yewrooɓe jombaajo. Joyi jokala miijo Kummba doga e no Mali jogori saaynoreede ni. Kanko omo tuɗɗi e lobbudu suudu, Mali ina jooɗi e sara makko, ina wayno mo yummum tagi hakke welde yiɗi. Sa yi o suka ina waɗi wutte baka duule, tuppi pastel, soki ɗakkude haa wayno gula, ɓorni cakayel mbure jawe e kootone, moorol pirli. Omo tippi ceedel e tiinde, omo ñuumondira e Kummba, sago maaɗa tan ko waɗde mo debbo galle. Dammboddu ndu tinaani tan haa yella haawa naati suudu ndu, sukaaɓe ɓe luuki. Jombaajo ari, mbaɗen karba, siggis. Ɓe ngadi turde jombaajo debbo o, nde o tokkiti, woodi mo joofi, ɓe ɓamdi wattu kine a haaraani, ari yo mbabba joli, mbabba cobba joli, anndata jolda joli. So piiɗo yiitaama, on turo kañum ne tonke haa nde yiiti piiɗo ɗum kala. So woodi kaltuɗo, yimɓe ɓe turda ɗum alay sago, So juuti, jombaajo debbo walla gorko o fooɗe ture. Tuggi nde Kummba ñalli e suudu haa yetti mut-muti naange. Ñande yannge nde, Baaboyel koko daɗi haa tiiɗi, ina yooɗni banndiraagal goral, kono kadi omo wondi e caɗeele cuuɗiiɗe ɗe o waawaa haalande hay gooto. So o naati dambordu ndu, o fawi gite makko e ñaantungal Mali ngal, o jiiɓat haw ronka jooɗaade ɗoon, ngam haa gite mbiljini. Kummba e yeewtooɓe mum njalti jaɓɓoyaade kenal to gaɗa wuro. Nde nelaaɓe sikkaaka nani toon no nuɗɗini e sara coɓɓoji, ina caanni pucci mumen. Kummba en ngari haa ɓenni ɓe seeɗa, ngoni toon haa payi e artude. Sukaaɓe worɓe ɓe pecci, gooto humtoyi puccu ngu, feewniti, ɗiɗo ɓe payi e maɓɓe ina njeewta daande les. Lelɗo wi: "En mbooraama won arooɓe ɗo." Hawri Kummba ina anndi fotɓe wonde. O wi: "Alaa ko kuleten, ɗum way kono daande kodde en ni." Ko ni woni hakkillaaji maɓɓe ngarti haa ɓeen njetti, ɓe kinnondiri. Mali wi: "Onon, on ɗeɓi dognude min?" Kodda wi: "Fedde mon nde wondi tan ko hulde reedu, kono oɗon nganndi kay alaa ko ñaamata on ɗo hay jenngude jenngaani." Kamɓe kala ɓe mbatti jaleeɗe, eɓe njeewta e laawol faade wuro haa ɓe cawndi joom puccu o. Kodda wi: "Mali, aan noon kam, mi sikkaani ndu dambordu ɓennude a ƴamaaka, ngati ko cinkal maaɗa ngal tan hannde haalatee e ngoo wuro." Mali wi: "Ka jolaaɗo tan toñje mi, kono faɗɗuɓe mi cinki ene keewi ɗo hannde." Kodda yoori jaleeɗe, wi mo: "Laare takkel ma." Ɓe tappondiri juuɗe, Kodda nanngori e junngo ngo haa tiiɗi, wi: "Kummba, ko sikkaaka nuli yo min caaynu Mali." Mali luuhi, bikkiti, hawri e jaadiiɗo Kodda o sajjirmaama mo, ɓe mafñani mo e puccu, ɓe ndaagani galle sikkaaka en. Nde yimɓe ɓe nganndata to ko gulaali ɗi ngoni, tawi o naannaama suudu makko. Baafal sokaama, hanndaama. Mawɓe sukaaɓe mbaddi toon ada, heddi gooto kala ina jaŋtoo. Miin kay, mbiɗa anndunoo deƴƴere sikkaaka nde wonaa meere, ndeke ko Mali o meerotonoo. Miin kam, gila njiimi cinkal Mali ngal, miijam addi tan ko maw ƴamee ɗe balɗe. Miin mi sikkaani so ma sikkaaka humana e Mali, ngati bammum Mali cawndiiɗo o yiɗannoo ɗum ko afo mum luttuɗo to gure seerraaɓe to. Miin, mbiɗa yenana kumal ngal wonat, ngati Mali e Kummba ko sehilaaɓe, ete sikkaaka yella haawa mbay kono funeeɓe ni. Bammum Mali kadi ko mawɗo pinɗo, mi sikkaani so maw haɗa yiɗondirɓe resondirde. Yimɓe ɓe ina e ɗiin haalullaaji, haa bammum Mali ari ina wondi e Ceerno Tijjaani Ba. Nde ɓe paandi hawri e Ceerno ina tuggi sowru ŋeñaandu, sukaaɓe ɓe cikki ko ɓe ngardi ko hare, gooto kala rewi tiinde mum. Bammum sikkaaka fayi e maɓɓe, rokki ɓe juuɗe ɗiɗi, bismii ɓe e dow danki mum, woni e ɓokkande ɓe ɓowɗi. Ceerno Tijjaani wi: "Minen dey addi min gaay ko haala sukaaɓe men ɓe, dewgal noon nde tawnoo ko hoddiro, kono Geno welira tan waɗirta ɗum. Emin ñaago ma ngam Geno e ngam enɗam hakkunde men, nde mbaɗata haala dewgal sukaaɓe ɓe e weluye Geno, mbaasen bullude faandaare nde." Bammum Mali wi: "Geno jaaraama, on njaaraama. So tawii ko haalde goonga, wonaa ni njiɗnoomi dewgal Mali yaara. Tawi hay banndiraaɗo e sehil tinaani, kono kadi ko onon njiɗini sukaaɓe ɓe ɗiɗo fof. Jooni kam, geɗe ɗe kala, caggal Geno, mi watti e juuɗe mon." Bammum sikkaaka wi: "Ko woni, mi weltiima no feewi. Nden noon, janngo kihiiɗe mbaɗen kumal ngal, Mali jofa e suudu mum." Nde bammum Mali en njalti galle o tan, ina njeewta, ina njala, yimɓe ɓe nganndi caayngal ngal ma ngal yawtu. Heddii hankadi yimɓe ɓe ina njaɓ-njaɓtondira kabaruuji. Sikkaaka saayniima Mali, etee koko humotee janngo jofta. Oon jamma hawri ko e bammum Baaboyel ina nuli ɗum to sehil mum gonɗo Doŋel Alluki. O arti e wuro he ko tawi yimɓe leliima, o jofti e wuro ngo, kono o tinaani ko hesɗi ko. O ɓoori ñawndolle makko, o deeli fabiyaŋ makko sara duballeewi maam makko gorko tutinoo gila hade makko jibineede. O leli haa laari weetde, maam makko Jinnda ari e makko e koyɗol. Oon ina ɓoornii comci leppi, ina suddi ɓurtungal ɓalewal. Junngo nano ngo ina weelnii satal, ñaamo ngo ina tuggi calambol kelli. Oon wii mo, "Gene baawɗo waɗi ko haaji, anne tiinno cippira e ɓernde maaɗa, njaɓa golle Joomiraaɗo. Nganndaa noon Geno ina waawi rokkude ma e nguurndam maaɗa ko njejjittaa mette maaɗa hannde ɗe." Baabayel Giddi wi'i, "Jam, maama, hol ko njiiɗaa kadi?" Mawɗo o ŋaaɓi hunuko ina jaaboo tan, Baabayel fini. Baabayel ronki ɗaantaade haa weeti. O ummii, ɓanndu mum ina maayi, fayi to dammbordu to, o tawi eɓe kasitoo, o jokki heen. Baabayel jooɗdiima e giƴiraaɓe mum ina njeewta, kono ma won yimɓe ɗiɗo naamndii mo mbele omo selli. O wi'i, "Eey, kono gila pilmi tan, ɓanndam ndu ina teddi." Ndeen ɓe kaljiti haccitaade, Baabayel faati galle mumen, ina sawndii galle Kodda en. O nani yummum ina wiya, "Haa gornam, Kummba Kisa jogori tawtondirde e Mali e dammbordu wooturu." O daasi koyɗe ngam hettaade kaan haala ka o sikkataa o miijotaako. Gorgol mum Kodda wi'i, "Goonga dey, aan kam holno caayngal sikkaaka e Mali wayi?" Yummo wi'i, "Jooni kay jinnaaɓe maɓɓe ndokkondirii, hannde Mali ñallata ko e suudu. So hiirii, dewgal ngal humee, o jofoya galle gorko." Ndeen Baabayel yenanaama Mali koko saayna, ɓanndu mum maayi, haa yetti galle mum, butti e dinndeere maam mum Jinnda, woni e haajaade ina hurɓa, yimɓe mbaddi e mum adaa, baam mum wakliti ɗum, tawi ina tampi, gite mum ina mbayno yoolorde mbuuɗu naange. Yiili hoore wi'i, "Ee Geno, gannduɗo cuuɗiindi ɓernde, ko aan hollaa ɗee caɗeele ɗe ɓurɗaa mi humpitaade." Yummo o luuki, feeram boni e gootam. O hippi e Baabayel, omo ƴekkita. Ngoon wulaango, leegal ngal kala nooti heen. O itta e dow makko, Baabayel naannoya nder suudu makko, sudda wudere ina ɓoocee. Oon kabaaru yanoyi to dammbordu Kummba, toon kadi jiiɓi, heddii Kummba kadi ina biwoo e juuɗe yeewtooɓe ngam yiɗde ƴeewoyde banum gorko. Mali to wonnoo e suudu ɗo, Muga woni e siññude, ina yuppa gonɗi, kono noon o waawaa yaltude. Ko ndeen Ceerno Tijjaani ari, janngi tuuti e ndiyam, o yarna Abdul, uri mo lekki, tampere nde usti. Yimɓe paati to nokkuuji mumen, wuro ngo ñaldi e ngoƴa ka neɗɗo waawaa ɗum haalde. Moni kala woƴaano kurtungu Mali ngu jogori hannde waade. Baabayel leliima feccere ñalawma ina hakkunde wuurɓe e maayɓe ngam huylitere heɓnde ɗum e caayngal Mali mo suuɗnoo yiɗde mum e ɓernde haa aaƴinini mo ñaamɗe, jara e ɗoyli. Nde Baabayel ɗifti nde, o wayno kersuɗo ni, o woni e tiinnude ɓerɗe yimɓe ɓe, omo wiya, "Eskey Geno, ko kanko tan woni laamɗo. Min mi anndaa fof no ngu ñaw arti am, etee jooni ko mawɗum, ɗo ɗo ngonmi hay muusalla gooto mi maataani e ɓanndam ndu." Ɓaawo ɗum, o fayi to Kummba ngam ittande ɗum ngoƴa. Nde Kummba yii mo tan, ɓaggi e lobbudu suudu woni e woyde. Baabayel wiyi, "Deede, aan kay haaɗi gite men ɗe laaɓdi nayi, woto haal hay huunde so wonaa yettude Geno." Kummba jooɗti yiili hoore, wiyi, "Geno jaaraama, jooni noon yah to Mali. Ngati mbiɗa yenanaa kanko ne ko tampuɗo to woni ɗo." Ko Baabayel yahata e wuro ngo ko wayi kono gartude e ɗanngal ni, Kala mo hawri daasat koyɗe, laamndoo mo no waɗdi e banndum. Nde o yetti galle Mali en, o tawoyi ɗum nder suudu, o naati tan, Mali hafti, mabbi e makko woni e ƴuusde. Junngo makko nano ngo fawi e dadorde Mali, ñaamo ngo fawi e walabu mum. Koye maɓɓe luutondiri, omo wiya, "Mali deƴƴu, Mali deƴƴu, maloyam deƴƴu, miin geɗel Mali mi welaama golle Geno." Ɗo haalata kaan haala, Mali ina ƴuso ɗo, o jiiɓi haw innotiri innde nde o saltinoo noddireede, joli e ɓernde makko ngal kappondiral ɓanndu e ɓanndu hakkunde makko e Mali, ko hannde meeɗi etee ko hannde jogori dokkaade, ngati Mali, ko hannde jogori dokkaade hakkunde makko e Mali. Gite makko e gite Mali, mbaanji gonɗi, ɗi njani e walabo Mali ñaamo, wolti e noorol keeci haa yetti e kaddol. Ɓe njooɗi, Mali woni e laamndaade no waɗdi e ɓanndu e no nguu ñaw ardunoo e makko. Baaboyel ronki jaabaade e jaggudu gonɗi haa juuti, wiyi, "Mali, anndu won ko ina wona e reedu ko esum hunuko." Njaay Saydu Aamadu wiyi, "Mo wiy ma ñaw huɗiima, mo yiɗan ma ɗum kadi añiima. Ñaw ko hoɗo bonna, yahata nawraani." Njiɗmi wiyde ma tan, seydi Booyam, ko Geno moƴƴo o feccani kam tampere e nguurndam, ngati nguu ñaw ngu mi waawaa haalde ko addi ɗum, etee mbuɗo yenanaa ngu seɓɓorto, kono ngu sellataa. Mali heɓɓitii wiyi, "Baaboyel miñam, Geno de ko baɗoowo ko welaa, o waɗat to welaa, tawi kadi waɗiri ko no weliraa, kala ko salmaa poɗɗaa tan ko hollude joom en." O joofni kaan haala, gooto e maɓɓe kala ɓamti gite mum, ɓe ndaarotiri fodde leƴƴannde, ɓe ñippi gite. Baaboyel hooddi e ngoƴa, o ɗaldi Mali e miijooji. Nde hiirnoo, Mali jofnoyaa suudu, jamma kadi arti banndum. Kaan jamma haa saanga oorol sardi, wuro alaa fof ko seeri e dewgal Kummba. Ɗeen balɗe wuro ngoo wayi kono naannaango aljanna nii. Baaboyel ina ara hinnude yombayɓe ɓe, kono o waawataa ɓooyde ɗoon. E ngaan saanga, kala ɗo njaaruɗaa e wuro ngoo, nanataa tan ko yimɓe ene mbiya, "Yimɓe de so ngondii ngam Geno e goonga, moni kala yiɗini goɗɗo o moƴƴere, ma Geno rokku ɗumen sagooji mumen." Kummba e Mali kam njoonni haa jamma tawi ɗumen. Nde Mali dammbiti, watti renndude Baaboyel ñalɗe kiirɗe e nder wuro ngo, Baaboyel ronki ɗum muñde, o felliti ɗannaade. Nde o yahata nde noon, o feññini tan ko yiiloyaade jowdi, kono to ɓernde makko o soomi ko ferde, etee o fiɓaani waɗde dewgal e nguurndam makko caggal nde o anndi Mali koko ɓoccitii mo. Yum makko addunii mo ñaagunde Allah to Ceerno Tijjaani ngam o yaha e jam, o arta e jam. O jaggi ñande mawbaare hono talaata, banndiraaɓe e sehilaaɓe makko calii o wayno e nguun ñalngu, ngati tunndu maɓɓe ina woɗi ɗannaade e nguun ñalngu. O fooɗondiri e maɓɓe ko juuti, ɓe pooltii mo, o watti ñande njahlaare hono alarba. E ngaan saanga, tawi ko o haaɓi no feewi, o fellitani fergo, ko ɗum waɗi ɓernde nde yoori. O yiɗi waɗde kala ko wiyetenoo so ɗannotooɗo waɗi ko e ɗanngal ngal maayata. Ko ñande 2 lewru juko, Baaboyel wayni wuro mumen, moɗi joom fele fayde Ndakaaru ɗanngal mum gadanal. Nde tawnoo Baaboyel jibinaa ko e galle dañal garateeɗo yimɓe ɓe njiidaa ciiri. O meeɗaani yiyde tampere golle ko wayno demal, awo walla ngaynaaka. Kono omo jogii peertal mawngal to bannge ngonndiigu yimɓe. Baaboyel janngiino Quraana seeɗa e ñaawooje Lislaam, kono ko sakkiti ko, o ɓuri cuɗaade tan ko e jaŋde Pulaar e pinal mum. Nde werlaa Baabayel en ari haa Njum, ɓe telli ngam wottaade. Hawri omo joldunoo e mawɗo gooto girlaajo. O miijii soodde ñiiri, o ñaamda e mawɗo o. Nde o anndaa mawɗo o ko gambo moolonaaɗo moole. Etee kanko Baabayel o accaani Gambeele Boosoya to jeyaa to. Mawɗo wii mo, "Boosoyaajo, mbeɗa yettoɗaa, mi ara jooni." Baabayel yaakorii ko kebloyiiɗo, darii ko juuri, ina fadi, wii yo naatoy to ñaamirdu to, o naamndoo ruttordu, kadi o heblana ɓe ɗo jooɗetee e ɗo juuletee ko adii nde mawɗo arata. O naati e ñaamirdu ndu tan, o tawi girlaajo ma ina forti koyɗe, ina luukoo cooke boɗeeje coy. O wi, "Ijjam yo denɗi, mbiɗa sikki ka callaginoyiiɗo, ndeke ka telduɗo gaay e ruttordu ñebbe. Jooni de naggel Boosoyaaɓe ɓesni." Ɗoon tan, girlaajo maaɗa yeeƴi e makko, ina hebbini gaɓɓule mum ñebbe, suumko e waare mum fof ina moddi mbeldi baabaaɓe. O woni e haalde modduko, omo wiya, "Miin de so cukalel reenaaki, mi ñammina ɗum cekkiri walla wayra yabbude ñaande." Nde mawɗo o liɓi kaan haala, Baabayel haawa, ŋaaɓi hunuko, woni e ndaarde mo. Ko gila Njum caɗeele e ngoƴaaji ɗanngal puɗɗii jolande Baabayel. Waɗi ɗum ko neɗɗo goowɗo yano denɗiraagal, o meeɗaani miijaade denɗiraaɗo ina mettina yano, saka noon e mawɗo pullo mawnuɗo e Afrik, to e reedu Fuuta, ɗo renndo tafa suɗaa ko adii jillugol arani en. Werlaa maɓɓe yettoyi Ndakaaru ko feccere jamma, o hasi werlaa togooso kalando faade Rufisque. O yoɓi ɗum 400, o joli, heddii laño sofeer o ina lonngondira ɓoggol kuuraa ngam huɓɓude werlaa o. Ɓe njehi haa ɓe cawndii Mbaaw, werlaa o waɗi e hakkunde kallu paaf. Laño o waɗi e peeje mum fof, werlaa ronkaa yo ɓos. Baabayel jippi, woni e duñde werlaa ka. Laño o ina ronki e huɓɓude. Nde yehi haa juuri, ka huɓɓi, ɓe njawti. Ɓe mbaɗi e laawol ngol jola seeɗa, duña seeɗa, haa ɓe njettoyi Saanga Wendonga. O jippi galle baam makko cawndiiɗo. O foofti balɗe tati, baaba o noddi mo ngam o annda no yimɓe nokku ngu ngollortoo. O wi, "Tokaram, jooni Geno addii ma ɗo. Ko adii fof, mbiɗa wii ma bisimilla maaɗa e galle men. Woni ɗo tan ko gorgol maaɗa e miñi en. Hannde noon Ndakaaru welaani, kono ɗanniiɗo kam waawi tan ko yeeyde doole mum, annda hay golle goote kersinaaki. Ngalu noon woni ko e juuɗe Geno. So weetii, njaaden to Abdullahi Muusa, comoɗen kaɓirɗe, ƴeewa fuɗɗaade njeeygu." Nde tawnoo Baabayel jogaaki humpito njeeygu e jikkuuji yimɓe teeru, o heɓi caɗeele keewɗe e ɗeen golle. O nanondirta e won leƴƴi ko wayno seereraaɓe e jolfuɓe. Omo hersa jaggude ñamñamalɓe e dow yimɓe. Omo heewi njurum e yimɓe ɓe o yiyi e mumen pamaraagal doole. Caɗeele ɗe fof e heewde, haɗaani o heɓi heen njeñcudi fodde 20,000. O felliti jokkude ɗanngal faade Kodduwaar. Omo e ngaal keblungal haa o heɓi ɓatakuuji ɗiɗi ummoraade e yummakko e Mali Boy, kono ko innde Kummba o waɗi dow. Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe, maaro ko ɗo kadden haa ñande wonde so Allah jaɓii. E to Baabayel yiɗi jokkude ɗanngal mum haa e ɓatakuuji garandi mo immoraade e yummakko, immoraade e giɗel makko Mali Boy. Ɗum noon ko ñande wonde wonnoyta so Allah jaɓii. Allah jaaraama.